ɓamtare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to gawdala jammela gawola luksayba gorgola ɗala haya sare ali hewe e kon waktu yoni ha to awayni kame sewnde ene jeeya e gardede kabruji mena to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi ñalawma hanki o e toɗɗima kolaɗo kuɓala to galle lamorgo to tonto leydi Sénégal hoorejo leydi Sénégal ne heblo gam jaɓɓade hoorejo leydi Turki e taw kadi ko biteɗo Tayyip Racide Erdogan tonto leydi Mali oɗo saaha mo gonɗen yahoɓe lawol lana jordi iwoɓe to Bamako faade Kaya ene kollira metti mumen caggal kaɗo hen lana gona wona heesa tonto Guinée Conakry oɗo saaha noon jamne soyna hakkude syndicat ji kame laamu ngu e caggal noon jonde joɗiɗe kikiɗe hanki tawɓe joddi koye hoorejo leydi ndi tonto Burkina Faso ñawore capanɗe jeetatoya nayo tumanoɗe ɗe mbaɗi coup-d'état hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e joyi dirtinaka kono andaka holiyona happo to leydi Nigéria ko pelɓodiral waɗi toon hakkude julɓe kame Issa Yankoɓe ha waɗi sappo e tato neɗɗo mbasena pittali mumen kabruji mena jolam jaɓeri ko haali Abouba woto goɗɗe joni joni ƴañoɗena kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslare nogas e jeetati colte hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeetati ɓatake tintino ñalngu pinala taw kadi ko ñalngu pinala wonande kay inniragu mahagol suudu ngarwinirdu taw ko tonto luksayba gorgola wonande kay luksayba naɓe yaltuɓe ɗanniɓe wonɓe tonto leydi France ene juɓɓina ñalngu pinala taw kadi koko fati e banggue cellala ɓalli e ngon ñalngu noon waɗata ko ñande tati lewru mars e fanduro hen ndu so gueno haaji e ñalngu gon ne hawraya aseɗa e kamɓe noon aɓe teddiniri e ɗiɗo hen ñalɗi yogay ɓiɓɓe fulɓe walla tan mbiyen ɓesgu fulɓe kala e wonɓe tonto leydi France e kottari France kala mbiyen tan Afrique, Europe, Amérique, Asie kame Moyen Orient kame Océan aɓe mbaɗi erago dendagal bandiraɓe kala ha tenti kadi ɓeɗo henna finoɓe e wuuro wiyetego Luxayba taw kadi ko taweteɓe nder leydi France e ɗiɗo henna ñalɗi noon ene teddiniraɗi wonande kay yimyanke gana mo kewɗo nande sawtowol mum e kala saaha biyeteɗo Demba Ndiaye Ndillane Demba Ndiaye Ndillane gorko mo bow ko kam tigui jirwinta wonande kay oɗon jamma taw kadi ko heblanade mahade suudu ngarwinirdu tonto Luxayba aɓe eri hen noon dendagal yimiyankoɓe yonɓe no fewi ko wayno Malik Dia e kono kadi Penda Guisse ene wondi kadi Issa Thioub kame Mamadou Dema ene wondi kadi e yimiyankoɓe woɓɓe taw ko yimiyankoɓe kelmi wiyeteɓe rapport uji e ɓenne kadi e teska ma gaare kewala ko wona ɗum ko noon erago mabɓe ko dendagal bandiraɓe kala nde garata e kewala gam nottade nguɗo hen ñalngu ngo ɓe jiiɗi teddinirde e wonande Luxayba gorgol gam mahade toon suudu ngarwinirdo e soɗen teski noon cellal ɓalli woni kala ɗum noon ɗeɗo hen golle ko golle mantiniɗe no fewi gam yidde hirjinde wonande kay ɗeɗo hen golle mbawa waɗede no hannirta ni hen ngal ɗon potiral noon waɗata koye nokku biteɗo Massy espace liberté 1 avenue général Kane de avenue jafoɗon avenue général de Gaulle avenue général de Gaulle 91 300 Massy wonande noon kala ƴetto bis gam faade toon ƴettata koye nokku biteɗo 119 et 399 Massy place to Massy place yo walla tan mbiyana Massy verrier taw kadi koye ɗiɗo hen nokkuji e kala jiɗɗo noon tawtorede jokkodirta koye guelɗo hen jokkodirguel mbatta ko 06 63 03 71 05 walla mbaɗa 06 60 57 38 14 numéro noon ko 06 63 03 71
11 05 walla mbaɗa 06 006 60 57 38 14 siftinde on noon ɓattake tintino ñalngu pinal innirangu mahagola suudu ngarwinirdu ngo luksayba gorgola taw kadi yettini ɓatake o ko Saydou Abouba mo gowɗon hettade sawtol mum taw koye kabruji men coftal ɓalli kabruji mena ɗemgal pular no mbiruɗen e gardidi kabruji men jayde wiitede Adraren fo ɓe kolliri to leydi Mauritanie galle lamorgo to horejo leydi ndi biyeteɗo Mohamed Ould Abdel Aziz e toɗɗima ñalawma hanki o jagorgal kalfinangal ko wiite kolaɗo kuɓala e caggal noon teskede wonande lebbi tati gonno ɗon nde itta waɗa nokku goɗɗo e lebbi tati ngal ɗon golorgal koko diwɗuno ñalawma hanki o noon ngal dañi kay ganduɗa ko kolaɗo biyeteɗo Cheikh Ahmadou Wuld Cheikh taw kadi ko baɗɗo jangde mum toon to leydi Maroc oɗo saaha noon yiyande kewɗen e hen ha ganduɗa lundiyankoɓe dañi jiyande ɗe puɗɗi yaltinde hen ha joni toon to leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale jayde wiitede Adraren fo ɓe kolliri wonande ñalawma hanki o ambassadeur mo leydi France joɗima kame joɗima ene jodde Union européenne biyeteɗo Joël Meyer kamɓe noon ɓe joɗima gam yurnitade gonka leydi Mauritanie e gam yurnitade jonde orognaɓe e nder leydi Mauritanie e kanko noon wadañi suude tan konngudi makko gam hollirde wonande oɗo saaha mo gonɗen caggal horejo leydi Mauritanie hollirde wonde ƴamtata mandamuma tataɓijo oɗo noon saaha mo gonɗen kamɓene yiyande mabɓe kala kam bawɗo lomtade horejo leydi Mauritanie yo tinno yaɓɓa e felo horejo leydi Mauritanie gam habtade ɗeɗo hen pelle ceɓɓitiɗe e caggal noon teskede wonande leydi Mauritanie oɗo saaha koko nanni koyɗe mum ha heeɓi nder gam habtade pelle ceɓɓitiɗe caggal kay jeeyede tigui ndeɗo hen fedde e wiitede G5 Sahela ko wona ɗum ko noon ambassadeur Union européenne tawtoraɗo ndeɗen jonde toon to Nouakchott e holliri beele mum no fewi caggal tentingol konngudi Abdel Aziz wonande kay ƴamtata mandamuma tataɓijo e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie keddotoɗen ma en kaale jayde wiitede ma en kaal e ma en jafoɗen toon to leydi Mauritanie kedorɗen ma en kaale jayde wiitede 360 les 360 kamɓe noon jayde wiitede les 360 taw ko landa wiite FNDU taw kadi ko landaji lundo jaltini ɓataki mumen ñalawma hanki o gam hollirde horejo leydi Mauritanie yo hormo tugnorgal leydi ndi tugnorgal leydi ndi yo hormo ɗum ha timma caggal kay wiidemo wonande wo ƴamtata mandama ko tataɗijo ɗum noon ko hunde tigui fonde waɗede bel welto e nder leydi Mauritanie ha joni toon to leydi Mauritanie kedoɗen ma en kaale jayde wiitede Sahara Média ɓe kolliri wonande kay ambassadeur mo leydi Mauritanie taw ko taweteɗo toon to Rabat woni leydi Maroc ñalawma hanki o noon joddima jagorgal kalfinangal gueɗe mbiyen jagorgal kalfinangal hakkude leyɗele ngal leydi Maroc gam yettindemo toon ɓatake makko e siftinde noon kanko ambassadeur mo leydi Mauritanie joɗiɗo toon to leydi Maroc guila waɗi toon jokkodiral suwana taw waɗede no hannirta ni hakkude leydi Mauritanie kam e leydi Maroc ñalawma hanki o noon ɓe joddima o yittini ɓatake makko gam hollirde wonande jokkodiral leydi Mauritanie kam e leydi Maroc e siftinde noon kanko jagorgal walla mbiyen tan kanko ambassadeur mo leydi Mauritanie taw kadi ko toɗɗaɗo toon to leydi Maroc biyeteɗo Mohamed Lamine Wuld Bouye kanko noon kanko tigui wonno ambassadeur mo leydi Mauritanie toon to Niger kam e Sénégal kala ha joni toon to leydi Mauritanie keddoɗen ma en kaale jayde wiitede Adraren fo ɓe kolliri wonande gardiɗo landa mbiyete ko INAD kamɓe noon ɓe jaltini ɓataki mabɓe oɗo hen subaka hande gam hollirde wonande horejo leydi Mauritanie yo hormo wonande kay kuule leydi ndi e hormo kadi gam dottude mandaji leydi ndi kamɓe noon so tawi kay horejo leydi ndi oɗo saaha yaltini konngoli mum gam wiide ɗum ƴamtata mandamum tataɓijo ko hunde tigui wande beelemo kono noonne kadi wona kañum foti suɓade wonande mo joƴƴinta e horejo leydi Mauritanie oɗo saaha noon kamɓe yiyande mabɓe so tawi horejo leydi Mauritanie ƴamtata mandamum tataɓijo foti tan ko yatirde caggal yalta hen ha laaɓa ɗacca kay ɓiɓɓe leydi ndi
e cuɓo kala mo jiiɗi wona kay on joɗoto ngam huccande golle leydi Mauritanie ha joni tonto leydi Mauritanie keɗoɗen ma en kaali jayde wiiten al akhbar ɓe kolliri wonande hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Ould Abdel Aziz yaltini konngoli mum ngam wiide kay oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie ne jogui jokkodiral payodingal hakkude muɗum kam e leyɗele arabeɓe kala o holliri noon leyɗele arabeɓe kala oɗo saaha mo gonɗen leydi Mauritanie kam e leyɗele arabeɓe ko hendu jaam wi far noon ha heddi leydi gotiri taw ko leydi mbitendi Qatar leydi noon ndiɓe tawi taw kadi koye hitande mandiɗo hene nde lewru walla bien lewru août hitande mandiɗo hene nde caggal nde Arabie Saoudite kam e yaadi mum kala tuumi leydi Qatar ene wallita pelle caɓɓitiɗe oɗo henna ñalawma hande toon to leydi Mauritanie oɗo henna biteɗo Recep Tayyip Erdogan lamiɗo leydi Turki ne tijja toon ñalawma hande o mawo jodde hoorejo leydi Mauritanie tene kadi maɓe kirtoto mawo iw toon sanga 20h gam yaɓande toon to leydi Sénégal sen giwi toon to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Sénégal no mbirɗen e gardidi kabruji meɗen hoorejo leydi Sénégal biteɗo Macky Sall kame joom suuɗi mum nana keblano gam jaɓɓade hoorejo leydi Turki siftinde noon hoorejo leydi Turki waɗi golle paydinde e nder leydi Sénégal ha tentito bowal laaɗi diwoje ngala yibbe de bitengal Blaise Diagne caggal noon teskede nde sawta belladen ronki kay gaynuɗe ɗo hen golle ko kamɓe tigui gaddi gollorgal mabɓe Turki gam yidde mahde ngal ɗon gollorgal walla mbiyen ngal ɗon bowal lawɗi diwoje kam e tonto korosma Diamniadio taw ko centre mo Abdou Diouf kanko hoorejo leydi Turki mawo arton sanga 21h kanko e joom suudu makko taw kadi ko jillu balɗe tati jillu jokkere en ɗama kame golle tene kadi mawo yaa ha toon to bo laaɗi diwoje to gam wittoyde golle baɗat toon ɗe mawo yaa kadi ha toon to Diamniadio gam yiide golle ɗeɓe golli toon ɗe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en jaaha toon to Guinguinéo e wuuro wiyetego Madinatou Rasoul taw kadi ne tawe e falde wiyetede Ganki tonne kadi ko tana musɗo hande ɓe piniri toon caggal on nde ɓe pini hande subaka oɗo hen suka debbo wiyete ko Kadi Sowa mo yaray duuɓi nogas nde ɓe pini subaka tan ɓe tawi omo weltayi suudu makko e caggal kay nde ɓoggol haɓɓe dande makko haɓɓi tigui e dowa suudu he ɓe tawi noon omo welta o wondani e wonki ko ɗon tigui ɓe noddi koniyankoɓe faabo nde ɓen gari ndondi ɓandu makko nawi ɗum to morga gonka toon to Guinguinéo oɗo saaha noon joom galle makko biteɗo Mansour Ka ne woni tigui e caɗele mawɗe no fewi e caggal noon guila weeti ha hande ronki famde haqqille mum nana noon faade loskoji e holko saabi ngoɗo hen wargo so tawi ko bartiɗo walla haydara oɗo saaha noon haydara taw suwa feñje taw ko bartiɗo walla ko baraɗo ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaali hoorejo leydi Sénégal Macky Sall janawma heccanke walla mbiyen kikiɗe heccanke o jaɓɓima sernaɓe e wonde e nder falde Louga gam yaade toon to galle lamorgo to o joddima mabɓe ɓe noon kolliri beele mumen no fewi caggal kay hoorejo leydi Sénégal e peeje ɗe ƴetti gam darnade mahde cuuɗi galleji diine ɗi ɓe kolliri kamɓene ɓe jaade hoorejo leydi Sénégal caggal on ɗeɗo golle payodinde ɓe meeɗa yiide ɗum golla e nder leydi Sénégal wona lamɓe ɓennuɓe ɓe kala ha joni toon to leydi Sénégal keɗoɗen ma en kaali landaji lunda kolliri mette mumen no fewi faade jagorgal kalfinagal gueɗe e nder leydi biteɗo Ali Ngoye Ndiaye e caggal kay nde nodda e jayde witende 2STV taw kadi ɗo wanno nde ɗon jayde ko biteɗo Papa Alé Niang e kanko noon wadañino sudde toon konngudi makko caggal noon ɓeɗo hen lundiyankoɓe nangui konngudi e mbahliti ɗumen ɓe kolliri noon ñande sappo walla mbiyen ñande jeenayyi lewru fanduɗo hen ndu koɓe foccitoɓe yesso galle jagorgal ngal wiide ngal ɗon jagorgal yo iwe golle muɗum kanko Ali Ngoye Ndiaye ñalawma jamma hanke o yaltini konngudi makko ngal wiide ko haali ko o hulani reftude hen tene kadi o wiyani mawo jaggan hoorejo leydi Sénégal walla ni mawo rokku tan wonande ɓen wotanoɓe hoorejo leydi Sénégal carte mumen o wi ko kala neɗɗo mo gembuɗa yaran carte ma mba wotande ɗum ko haali kone laaɓi ko haalamo ka tigui wahlita taw wahliti ɗum e ko ɓeɗe hen lundi yankoɓe ha joni toon to leydi Sénégal keddoɗen ma en kaale Sagna ko gorko wiite noon omo yara e duuɓi capanɗe jeegom e jeenayyi kanko e joom suudu makko ne wiye Jakate on ne kadi ne yara e duuɓi capanɗe joyyi e joyya
ko yimɓe noon ɓurɓe teskede peewal kami potale nundala e leggal bitengal Medina leggal Medina ha fayen ma kay tonto Almadi ene wondi kadi e plateau mo Dakar ɓe kewani yaltuɗo ko yimɓe teskaɓe e ngam potal kame nundal teni kada ɓe teskira jikkuji moƴƴi ko kamɓe tigi pawa juuɗe ñalawma heccanko walla heccitawel kamɓe tigi pawa juuɗe e ɗo pawa juuɗe noon tawama e mabɓe tigi kene fota wonde tawa mabɓe kene fota wonde 1.5 taw kadi ko gramme e wonande kay huuɗo ɗayno koko e caggal noon teskede oɗo saaha ko ɗum tigi wonno golle mabɓe e 1.5 taw kadi ko huuɗo ɗayno ko wonande gramme huuɗo ɗayno ko e jarmum so tawi qimama e koppreje français fa ne wona million ngaji 6 e kam e capanɗe 6 ujunere taw koye koppreje français fa ha joni tonto leydi Sénégal keddoɗen ma en jaa ha to nokku biteɗo e Konaye nokku biteɗo Konaye ne tawe e ndara falde e komoti taw kadi waɗɗani Gudiri e to noon jamma 17 17 17 nduɗo hen lewru ko tana musɗo waɗi toon tana musɗo baɗɗo toon noon waɗi tigui koye oɗo hen gorko biteɗo Amadou Ba kanko noon yooɓi fitanno ko Amadou Ba ko Amadou Ba noon en yarano e duuɓi Amadou Ba en yara e duuɓi nogas e joya kanko Amadou Ba noon o yaltino ɗon o yaltino galle makko subaka gam yaade nokko biteɗo Gudira o ɗacci ɗon joom suudu makko biteɗo Binta Ba deke ɗon lomtima ɗon e suudu makko e biteɗo Mamadou Saliou Ba Mamadou Saliou Ba noon omo tumi ɗum ne yaltida e joom suudu makko ko nden tigui o yindire sehilma goto biteɗo Souleymani Saliou Ba ko nden tigui ɓe tuufi oɗo hen gorko biteɗo Amadou Saliou Ba taw wonɗo yano nden noon ne arta en yahatan ne wuuɗa e beddaji andande ke koko fewjena ko ɗon tigui ɓe teeɓi ɗum ɓe pi ɗum piggal bongal no fewi ɓe dañi kay warde ɗum ɓe beddi ɗum e woyndu caggal muɗum noon nde jinnaɓe oɗon gorko biteɗo Amadou Saliou Ba nde ɓe jooɗi dumuna ɓe jiyani ɓiyiɓe ko ɗon tigui ɓe jeehi noon e wiyete mum ɓe jeehi yiloyade ɓiɗɗo ɓe jii tigui ƴiƴam ene ruufe lawol ɓe ndewidi tigui ƴiƴam ɗam haaɓe jetti woyndu wotoro en nden tigui noon ɓe gandi ko toon tigui o waɗa ko nden tigui ɓe noddi dadiɓe wonɓe toon to Gudiri e ko nden tigui ɓeɗon gaari nde gaari noon nde garde dadiɓe faabo ɓe mbawi yaltindemo kamɓe noon wadɓe ngal ɗon baɗal ɓe jaggama ɓe tawi e juuɗe dadiɓe e ñalawma hanki onon ɓe ɓenninama to cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to Tambacounda sen ngewi toon to leydi Sénégal taw yaltin ɗum ko jayde leydi Sénégal witende leral point net sen ngewi toon to leydi Sénégal paaɗen ko toon to leydi Mali lawol yangara hakkude Bamako kame kay lawol lana jordi ka iwi toon to Bamako 7h subaka walla mbiyen 7h15 subaka ka yettoyi kay ko 5h subaka firti tan ko ñalawma kurɗo ka waɗe lawol walla tan mbiyen jamma ka iwi ɗon ko subaka ka yettoyi toon ko subaka goɗɗo e kamɓe noon ɓe kolliri hay fiide koyngal ɓuuri ɗum caggal nde ɓe jurniti ɓe tawi tigui laamu ngu pentiri tigui ko laana ka kono wona laana kessa woni ɗon kamɓe noon ɓannotoɓe ɓe kollirino beele mabɓe no fewi caggal kay hooladeɓe oɗo saaha ko laana kessa woni ɗon kono nde ɓe lartini kay ɓe tawi tigui ko laana kitka ka woni ɗon ha joni toon to leydi Mali keddoɗen janggoɓe duɗal jaaɓi ha tirringal leydi Mali e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi gam wideɓe oɗo saaha mo gonɗen koɓe natanoɓe hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi saabi ɗum noon ko ndeɗo hitande mayde a fayen ma oɗo saaha mo gonɗen ñalawma hanki onon ko oɗo hen suka mayɗo watti yimɓe jeegomo ko camion ngaji benuji ne pero yimɓe taw koye lawol faade duɗal jaaɓi hattirde e kamɓe noon ɓe gullitima laamu ngu laabi jonɗi no fewi kono ha oɗo saaha mo gonɗen laamu ngu daraki hen hay seeɗa jonde mabɓe hanki noon tawa ɗum e biteɗo Abdoulaye Salam Togola e taw kadi ko kañum woni gardiɗo kañum tigui woni gardiɗo e toon to legal Kabola walla mbiyen toon to legal Kabala e taw kadi ko duɗal jaaɓi hattirde bitegal AFM e kamɓe noon ɓe kolliri mette mabɓe no fewi laamu ngu so notakiɓe koɓe nattanoɓe hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ha joni toon to leydi Mali kedorɗen ma en jaaha toon to Kidala gardinoɗo tigui catal bitegal CMA woni mouvement Al Jawad ɓe dañi lamɗo kesso e Bilal Aga Sharifa lomtima wonande kayoɗo hen e biyeteɗo Ibrahima Wuldu Shidi biyeteɗo Ibrahima Wuldu Shiddada kam tigui wonno hoorejo mouvement mo Al Jawad oɗo saaha noon e woni gardiɗo catal ngal ko biyeteɗo Bilal Aga Sharifa on woni président oɗo saaha mo gonɗen e sen gewi toon to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry e kikiɗe hanki onon hoorejo leydi Guinée Alpha Condé joddima e ɓeɗo hen wiyeteɓe syndicat ji wonɓe hakkude jangguinoɓe kame laamu ngu e caggal nde Alpha Condé hollirno wonande kay joddata koye mabɓe kikiɗe hanki
hanki onon tonto Sékou Touré be joddima ton ten kanko Alpha Condé o dañi sudde kongudima ko ngam hollirde wonande o wona neddo mettudo wona neddo bondo e kono non odo saha mo gonden kambe be hen witebe syndicat ji no be jidiri dewirde jangnde ni yadata e mijoji makko di e caggal non wottodima yimbe tato ben yimbe tato non mbele mbawa darade darde tindilan mbawa haldude be hen witebe syndicat ji di mbele jam e kisal ko fate bange jangde ene arta e nder leydi Guinée kala sen ngiwi tonto Guinée Conakry paɗen ko tonto Burkina Faso ñawore ɓeɗo hen capanɗe jeetato e nayo taw kadi ko tumunoɓe ne mbaɗi kuddata hitande ujunnaje ɗe joyi ha yooɓi pitali yimɓe sappo e nayyi waɗi yimɓe hewɓe gañiɓe hen ñawore mabɓe wonno ko hanki kono ñalawma hanki o hujjikintoɓe ɓe mbaɗi tigui gulali e nder saale ha ganduɗa kanko ñawowo wo dirtini ñawore nde kono happu mum taƴaka taw tonto leydi Ghana paɗen oɗo saaha noon fedde darine witende la FDA kamɓe koɓe dariɓe darde tinilal gam haɓade wonande pilillaji ƴetteteɗi woni poɗɗe tan ɗeɓe poɗɗe ɓeɗo hen sowiɓe ɗe ƴettata wonande kay gam yidde jibinde ɓiɓɓe woɗeɓe soɗen teski noon Gana ko ɓen tigui ɓuuri wawde yeeyde taw kadi ko keremaji e wonande gojjinoji oɗo saaha noon ɓe jaltini toon poɗɗe e taw kadi poɗɗe ɗe heewi ƴettuɗum ko rewɓe sowiɓe wonande sa yari ɗeɗon poɗɗe tan ɓiɗɗo gonɗo nder reedu ma nguru ngo wahloto o wonta boɗejo ɗum woni jibina ɓiɗɗo boɗejo oɗo saaha noon laamu leydi Ghana nan dari darde tindilan so tawi jaggi ɓeɗon yeyoɓe ɗeɗon poɗɗe walla hutotoɓe ɗeɗon poɗɗe kala kaso joomum ko ɓiɗɗo ronata sen giwi tonto leydi Ghana koto Nigéria paɗen to nokku biteɗo Kaduna e tonne kadi taw koye wuuro wiyetego Kaswa kami wuuro wiyetego Magani tonne kadi ko Kareli musɗi mbaɗi toona ñalawma hanki kami hecci hanki kala ko Kareli musɗi mbaɗi toona hakkude julɓeɓe kami Isa Yankoɓe ɓe taw kadi kamɓe julɓe Isa Yankoɓe kala ɓe gonno koye jeere ko pelɓodiral musgal waɗi toon ha ganda waɗi yimɓe sappo e tato mbasen pittali mumen waɗi yimɓe nogas jaggaɓe hen waɗi kadi bitikaji kewɗi duppaɗi hen oɗo saaha noon armé o tigui nawi toon yimɓe yonɓe no fewi beele jaam e kisal ene arta toon taw kadi yaltinɗum ko dadiɓe hettuɓe oɗon fanno tonto RD Congo paɗen ñalawma hande o ko laana yuwi toon ha ganduɗa laana ka kene fota wonde yimɓe sappo e nayyo mbasen pittali mumen kene fota wonde temedere e jeetato neɗɗo ko ɓen tigui goni ko danda hen ha joni tonto Congo keddoɗen police ganduɗa ñande alit ɓennuɗo hen no taw kadi ko seppoji bannu toon ha ganduɗa waɗi suka goto wara hen e taw kadi ko police pellinoɗo oɗon suka kañum taƴanama oɗo saaha ene tawi cuuɗi dumbirɗi gonɗi toon to RD mo Congo tonto leydi Gabo paɗen jagorgal caktugal konguɗi laamu ngo e yaltini ɓattaki mum ñalawma hanki o gam hollirde wonande cetal mabɓe e kalfinagal ko fate banggue ndelan kuɓam kamɓe ko fate banggue kuɓam kamin ndiyam jerteɗam e mbiyetengal SCG bitengal SCG Veyula ko France naɓe jeeyi SCG ko Gabo jeeyi ɗum e siftini noon ko Gabo e France ndendinno doole mumen gam wadde ngal ɗon cetal fate banggue kuɓam leydi ndi kame ndiyam jarteɗam leydi ndi e yontere ɓennude noon soɗon teski ɓe ceerdi joɓaji ha laaɓi nden ɗe ceerdi noon ɓen halfinaɓe gollal ngal leydi France kolliri e wonande kay e ngal ɗon gollorgal bitengal SCG mbaɗi hen kene fota wonde temedde tati e capanɗe million taw koye koppareje euro e kowona ɗum ko noon hanki ñalawma hanki o jagorgal caktowal konguɗi laamu ngu taw kadi ko biteɗo Alain Claude Bilbinze holliri wonande kay laamu leydi Gabo kañum ko waɗi hen ko ɓuuri hewde ɓen mbaɗi hen ujunere milliard walla mbiyen 1000 milliard woni ujunere milliard taw kadi koye koppareje France CFA oɗo saaha noon ha oɗo saaha mo gonɗen yooli tigui ko ɓeɗo hen ardinoɓe leydi France mbaɗi hen e siftinde noon SCG koccatal joguigal ndiyam jarteɗam e kame kuura kono ɗo saaha mo gonɗen leeɗe kewɗe e nder leydi Gabo ha tenti Libreville ngala ko wiyete ndiyam ha tenti ndiyam jarateɗam oɗon ketto kaɓuruji mon jolam jaɓe salto o Ghali Abouba kabroji men jolam jaberi sawto wala Ghali Abouba ma en jaa ha toon to Afghanistan Liban kame France e ha toon to États-Unis d'Amérique Ghali Abouba bisimilla maɗa
jam hiire mun hettiyankoɓe radio weltare ɓiɓɓe fulɓe andudine ma Seydi Sarr joolam jaɓɓiri ko to Afghanistan puɗorɗen alarba hande o e nder Kaboul lamorgo leydi Afghanistan ma batu jooɗo toon taw ko batu pattam lemigu batu noon no jaam e kisal dañira e nder Pakistan nguɗo noon wattata batu sappigo wattata laabi sappo ko batu mbangu ni ene jooɗo e nder Kaboul lamorgo leydi Afghanistan beele kay jaam e kisal ne arta kono haydara ala ko gasi hen fodde hikka duuɓi sappo e jeeɗiɗi ko ɓeɗo ɗowɗaji dendude Amérique diddino Taliban en e laamu kono ha e oɗo saaha jaam e kisal dañaka toon fodde e nder Afghanistan noon fodde 4% e leydi he foof ko ɓeɗo ɗo pelle wiyeteɓe Taliban en ko jimadi mumen goni hen ko kañumen tigui mbaɗata hen ko beela leyɗele kewɗe noon fodde 25 leydi ma tawtore e ngun batu e nden leyɗele noon ndiɗo leydi wiyetendi Inde e leydi Pakistan ma tawtore ha tengti e leydi Pakistan e oɗo saaha mo dowlaji dendude Amérique joofi feɗendu wonde kay ene adda ballal mum faade ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe ko noon kadi hono dowlaji dendude Amérique e fedde gotago windere wiyetende loni kamɓe foof maɓe tawtore e nguɗo batuno jaam e kisal dañira e nder Pakistan e nder Afghanistan so nummima to Afghanistan ko toon payeten to Liban mbiyen kikiɗe hanki kikiɗe kirɗo hoorejo jaggoɗe leydi Liban hono Sada Hariri o hirni tigui Liban o yaabini o hirni Beyrouth hanki o yaabini Riyad lamorgo Arabie Saoudite o yeehi noon ko notoyade bismago ngo roi mo Arabie Saoudite woni roi Salman ben Abdel Aziz bismimo toon ñalawma hande o maw joddo e roi Salman o joddo kadi prince héritier woni tigui dono roi o biteɗo Mohammed ben Salman siftinde on noon ko jillu makko sakket ngu wonno toon ko toon tigo winduno ɓatake gam yidde woppidde golle ko lataki koto leydi France paaɗen leydi France noon holliri tigui laamu leydi France holliri kay ɓe jaltini million ngaji sappo taw ko halis euro ɗin million ngaji noon ko faade e laamu leydi Niger gam kay Niger wa ƴettude peeje ɗin haalisaji mbawa wallede sukaɓe Niger naɓe ɓe ngala golle no mbawi gollirade beele kay hakkillaji mumen ene mbasa tawtoyde ɗeɗo pelle ceɓɓitiɗe tawtede e nder on diwan koto dowlaji denduɗe Amérique cakkitorɗen kaalen noon e oɗo biteɗo Jared Kushner ko e summa Donald Trump hoorejo dowlaji denduɗe Amérique ko kanko rusi ɓi Donald Trump debbo biteɗo Ivanka Trump kadi gila Donald Trump ari e galle danaji ko kanko woni ko omo jeeya e conseiller ji mum taw ko wiyete conseiller ji ɓurɓe ɓattade woni conseiller particulier Donald Trump gila oɗon saaha men noon e oɗo saaha mo kaleten joni noon kanko Jared Kushner bibji makko ɓorama walla doole makko ustama e nder galle danejo doole makko ustama kay saabu gueɗe kewɗe hollirama e oɗo saaha o fotani hokkede ɗum ko fate gueɗe kay taw ko wiyete sirruji leydi woni secret d'état batuji mawɗi taw ko batuji ko wiyete secret d'état e gueɗe kewɗe taw koko fate ndenka e kisal leydi ndi e oɗo saaha hollirama tigui o wawata o fotani hebde ɗum o fotani hollede ɗum on paami tigui doole makko ustama saabi ɗum noon ɓe mbi ko gueɗe ɗiɗi saabi ɗum gueɗal gaddanal ko wondemo ko wiyete homme d'affaires woni baɗowo ya gatta joom d'affaires ene teska tigui wona neɗɗo bawɗo moftude sirruji no fewi gueɗel ɗiɗiɓel noon ene teska ko cukalel no fewi omo yaara duuɓi 37 ko suka no fewi kadi o ala ko wiyete expérience woni pinal kay wawde moftude ni pinal wawde moftude ko wiyete secret d'état gueɗe kewɗe taw ko gueɗe secret ji leydi ndi gam ɗum noon ko hulde gila leyɗele goɗɗe taw ko leyɗele jerodirɗe e dowlaji ɗin laɓri woni ko wiyete les autres puissance gila mbawde hebde funtudemo compte hakkille makko ha mbawa hebde ɗin sirruji ko ɗum noon saabi e oɗo saaha doole makko usta tigui e nder galle danejo doole makko usta e nder galle danejo konngol men mbaynigo Ghali Abouba hande buuɗala yurmede taw ko Ghali Abouba fati koye nawligu e moni kala yo tinno moƴƴina banggue mo heedi o toppito sukaɓe e ganden nawligu koko tawa wona hunde warore sa waɗi haqqille ma e wontayma no comme caɗele ni sa waɗi haydara jokkodiron gonon neɗɗo goto e mbawon wurde gurdama moƴƴama wurde moƴƴam ɓuuri wurde bonɗama e guura ɓernde lakkitinde poofa daña jaam dañma jaam daña jaam galle ma e jaam daña sukaɓe ma daña sukaɓe nawle dañon jaam onon kala so tawi noon jiɗon wurde ko bone dañon haaɓo dañon tension onon kala ɓalli mon pooƴa jeese mon ɓawla kaɓona on dañata Allah on dañata jaam on dañata yimɓe ɗaccon nafigueji nata hakkude mona e taw kadi ganduɗa ɗum kala fotano wonde e joolama jaɓeri ko Ghali Abouba ɗo yeeso haalirde ko musidɗo mon guiɗo mon seydi mon Sar Abdoulaye Sarr kettuki malaki jaam yo jaam Allah ñallanena